ko Souleymane Diallo mi wiyete ko min maire commune rural Corbeom. Kono woni maire commune rural Corbeom fewndo ka fewndo den ɗo ko honno korɓe fewndori fewndo ko honɗo korɓe no e jaam jamma fof no e jaam no nantodiri e hoore jaam jamma fof ko labudaji honɗi fewndin ɗon fewndo ɗo fewndo mbiɗa jogii labudaji buy goo goo setto ngo ɗum noon Allah ino feƴƴude jaam e ɗimmum ɗum fii golleji laawi fewnɗo sukaɓe ne jokki affaire laawi ɗi e ɗum ɗo fof no jokka e fii demal ngal ɗum ɗo fof no jokka ko ɗum ɗon fof min jokki ɗon ɗon commune rural Corbe on ko ekkoreji gonɗi e fandareji ko wonɗo gila men ardina meɗen fandareji ɗumen fanno 2019 2020 nde wonno meɗen fayde ressource on ɗuuɗa kono beere ko min jogui gollete ko min golli seeɗa beere ko min hattani kon wona goo goo min o rewani 2019 mi wattino tara on seeɗa mi watti kulla on yikkun ɗo ari kas préfecture ga mi watti kadi modi logement corps de la paix on ɗum ɗo fof min golluno o way koye jawle ɗe min mooɓi goɗɗum kamɗo 2020 jawle min mooɓa jawle par ce que min ala jawle buy mooɓeteɗe way si tawi si tawi woni meɗen waɗi eɓɓoreji wona ndu suuɗu ɗo ni meɗen ko logement bon sous préfet on bon on ɗon ko logement makko meɗen faala nomin gantara ɗum ɗon kawn ɗo ɗum ɗo ana fikkon financiali ɗum ɗo ko commune o financata ɗum ɗo ana fikkon ko financi kon ko ɗum bureau commune on e poste de santé Kenta on poste de santé Kenta on min gayni mi waɗi remise provisoire bon bureau commune on kamɗo bureau commune on min mbiɗen jokki no heddi seeɗa mi waɗi peinture no heddi seeɗa mbiɗa e fii gaynta ko sattedeji buy no toon sattedeji kon ɗon toon goo goo fayde jamma on joni andi jamma on joni no satti noppi ha wolantaɓe goɗɗum ɓe jaɓa et puis sattede mbiɗa jogui financement ji ɗin par ce que minen min ala goo goo korɓe ala marché si marché ala nowno joni duuti cuuɗi ala kay ƴantede siwa avant num minen min ala luumo ɗon sa yeyi ɗon joni a tata ɗo ɓuuri 15 personne bonko hay hunde komi wallidirta ala si goɗɗo adi jakatuji tati e tomatiji tati no yeeyi data ala ko lantonano ko mijotoɗa kono wootira ɗum ɗon fof min ala ƴantude kono ɗon hatti min ƴanta si min ƴanti juntu ƴantali leeluma ƴantali ko haala aranta min ko foti si ɗum ƴantata laamu ngu ƴetta disposition ɗum fof fof ƴantide nde wootere kono si ɓeeɗa ƴanti ɓeeɗa ƴantali ko haala addata donc ɗum haadi min memmina fii ɗum on sensibilisation no waɗede kono andi mine warem ko ressorti tan ɓuuri ɗuɗude he a wolaɗe gotol wonno sappo ko foti ara kamɓe tigui way kamɓe tigui kamɓe ressorti tan ɓe hoore muɗum yiɓe andi ko mabɓe tonɓe yoɓay droit ji ɗin kono ga sa ini yoɓe droit ji ɗin ko probléme goto ko baddane ma bon donc si mi inni joni mbiɗa yoɓinde korɓe ɗo koɓe lanto est ce que juntuno yoɓinde est ce que modi bo leeluma no yoɓinde bon juste nana ɓe noddi ɗo ɗen mo jaari walla ɓe nodda mo labbe fof ɗum gila joɗiɓe ɗo men ni le ressorti tan ni fam ɓe nodda ɓe na est ce que min ga min nami yoɓe kuɓe est ce que tonno yoɓde kuɓe si ɓeni men de min ala yoɓude andi haara kadi gasi haara ko mouvement goɗɗo go ɗum ɗon yiɓe tambi beer mabɓe on yiɓe tambi beer mabɓe on ko woni tu wona laamu ngu woni ɓe ala tampitade ɗum ɗon sattede amen menen e mabɓe sa fe gilande ma sa fe wona fi wondema dow meɗen haaɓi min haɓɓa ko woni sa tugguiniɓe goɗɗum yiɓe addandima façon goɗɗum ko ta andi ka sirta sa deƴƴo way korɓe ko kawta minna korɓe amin Souleymane min tum ko korɓe fop
ko tay woni be yidi gollidede gollidede men kadi men holla be ko me way kom golle ko me la ko min na na ko wata ko jiha min miyata e mudu ha mi fala kayde mudi l'essentiel ci adama golle si men holli be ko dum gollete hare be tambitoto be golla si be enni ko be fala ko men kadi men jodo men bromen fanka ko dum